فدمرناها تدميرا وكم أهلكنا من القرون من بعد فكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن يريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا صدق الله العظيم. Pawada almudo o ko cerdo kisto e jomirado jombade bawde o Allah subhanahu wa ta'ala e o wi neddo wawa rewde mo tawa andamo arifuni qabla an ta'buduni dum non so neddo anda Allah rewat hen tan talla yimbe dewa imana malla sabu arewani Allah dum non yalla dandu balla yalla dandu balla gorko mo rewata Allah e jafron bandirabe j'avais dit avant de rentrer dans le vif du sujet on va procéder à la lecture du Coran qui a été faite je vais vous présenter ce groupe culturel Djallou Lidjam qu'est-ce que Djallou Lidjam Djallou Lidjam, quand nous parlons poulard, c'est poulard, Djallou Lidjam. En français, c'est un terme qui a été initié par notre doyen en littérature poulard qui s'appelle Djibi Hameli. C'est l'initiateur de ce mouvement. C'est un groupe culturel qui œuvre dans le domaine de la, dramaturgie. Dans le domaine du théâtre, Bin Basra. C'est un thème littéraire, un genre littéraire très difficile. Mesdames et messieurs, comme je l'avais dit auparavant, Djallou Lidjam, les germes de la paix, fêtent leurs 10 ans. Djallou Lidjam, les germes de la paix, j'avais dit qu'est-ce qu'ils ont semé ? Ils ont semé la paix, ils espèrent récolter l'unité nationale. Les germes de la paix. Un groupe de jeunes dramaturges très pragmatiques, très engagés dans le domaine du théâtre, Al-Masra. Nous essayerons de présenter ce groupe exemplaire et au fil du temps vous allez voir les différentes réalisations que ce groupe a accomplies pendant les 10 ans le président du groupe Bismillah pour notre encore Djallou Lidjam vous avez parmi vous Sardi Hamachama, le personnage focal de ce groupe, Djallou Lidjam, le leader. Achaboch Sarino. Adamabo Sinjudande. Mamoudou Toukouré, Topolo Doko et Djedjago. Sambu to haire kollere wudanayi a haire barele sibaraji Umar Sambu Mamadou Bare Fall toy kan ci jeri Amassane Ndiaye to samana hasare suke bolo gawde Amna Sar to jay ngay jam leydi Kumbisila to hayre baray sibaraji Abu Sar to chila
dengar fal to boge Musa job to kay heji kay ti be joro Habi fal to balle walande Cherno kay to wuro be siwol siure e wachi waire Mama sar to gaule ngarago Usman ba to jinge Alasan ba si champa de lalu Mama sa Fat Abu Fal koyen Bandrabe koron jiri gitamon be sukabe bolo Abi pam Mama lamin kan Mama duja No bimini Kobe godi sukabe muki yang kobe Rendu bimijo be chertari anya tere jaluri jam tan ala ko woni fanare mabbe so wona yo jonche pulago jaru yeso e der leji mori tani ama jato jowon sare wuro wajube deedi mi wi no bonon bogo ko tergal cengal e der jonche c'est un genre littéraire très difficile dans la littérature africaine kambe non bela bijima yitte wonde mogiyan kobe sembe lama biyan yarube bangal theater le théâtre ko arabe be biya al masrah al masrah nawun min anwa' al adab c'est un genre parmi les genres littéraires très difficile et complexe كأني غداة بين يوم تهملي لتسمرات هيا ناقف هنزلي إذا القوم قالوا من فتى قلت أنني أنيت لم أقسل ولم أتبلدي ولست بهلال ابتلاء مخافة ولكن متى يشتر في القوم أرغدي بدرا بي كانك ونا قوانا يو قوانا بر من تلت هوريجو أو بسمو من على سنجوكون قولي Assalamualaikum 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 Bandirabe Mbede hewi salminde edade tati Assalamualaikum Edine men islam Assalamualaikum Ingendi men moritani Assalamualaikum Ingendi lenyor men pulago Bandirabe Mauritanie nabe bismillah mon egal do dingaral won ko yidono halede ha heewi kono non en nango dirtu ngantu sabu jammo hiri jalludi jam jibina ko hitade ujunaaji didi en nay do illegal men sinke tawajal ni jam fuka ko e dow juude jinnaado men mo ganduda humpani le ngol jibi hamedi o do jibi hamedi ko kanko jinni jalludi jam o wi dum jalludi jam minen woni inde wonde min jabino
wonno so tawi suka jali disnaade mawbe jali hettaade mawbe woda tigi ko fami o wi mon inde nde e de moji kono mi won teskuyaaji jogimi gile pelle de puddi inde waani ni heewani juude o limtani min pelle jontude e pelle kan de min tawa min tawi de don inde ko haali ko nadi chest o wi non mi inniri won jalludi jam so tawi neddo innima sabu ñalamaaji baade ni walla kikideeji baade ni ene mbaawi wonde walla aan naalanke o aɗa waawi fottude e jaydi yan ko namdoma holko woni jalludi jam min mbimo holko woni jalludi jam o firi o wi min kono noon no firdi ni ko kam tan faamir non adan o wi min no yeruji bay hewde ni kono o wi min ƴew ñawre ñebbe so ngawama so fuddima fudde ko fuɗata ko no dardoro ni woni jallolol o wi jam kam oɗon gandi wadde ko joni puddi ɗon wadde min mbi alhamdulillahi rabbil alamin allah duuɓi amen sappo kono min jetti allah wonko tagi min meeɗa wadde anniversaire min mbi so tawi aɗa liggono leydi ma Mauritanie aɗa liggono leñol ma aɗa liggono ɓesgu ma yo wonko liggiɗa ha cikka ma tawɓe ɓe puɗɗima taskade ma nde mbawa wiide aɗa waɗa anniversaire ɗum jeyno sababu min mbaɗa anniversaire e nder duuɓi sappo ɗi jettoɗe goduni gueno jettoɗe goduni allah e nder duuɓi sappo ɗi min mbiyata noon ko min puɗɗani kono noon wonko min kadi puɗɗi e nder duuɓi sappo ɗi min jaltiri lebbi nayyi lebbol wiyetegol kooligel ƴakki awdi lebbol wiyetegol pende petel lebbol wiyetegol wumɓe bindol ɓurgol lollirde hande hamma camma bandiraɓe ɗon dartuɗen seeɗa holko addimo ɗon defol nomin mbi won jalluɗi jam temɓeɗe heewi haalde e nder téléji e radio ji mbimi jalluɗi jam min kulani so neɗɗo mo famani nani ɗum noon sikka ko wasu ala wona wasu saɗa dillira ko tiiɗi a darata ɗo tiiɗi woni min kulani ani jaɓi disnaɗe jinnaɓe ɓe e mawɓe ɓe waɓe no mbi momin mbi inni ɗum jimi hameli Ibrahima Moutar Sarel Ndiaye Seydou Amadou en ceerno Yaya Bassem holko addi min mbi on jalluɗi jam lefol jaafo ɗon holko addi lefol wumɓe bindol hitaɓe ujunaji ɗiɗi e jeeɗiɗi jinnaɓe men yo allah yurmomo yafomo muttuɗo Samba Diop o ari ɗo yeɗe min jeehi salmindemo min ndumi ɓataki faade makko wondi wiidemo ko fedde jalluɗi jam ari ɗo juuradema komin waɗoɓe mogo namdal makko gandal o wi mbeta oɗon jangga pulaar e on saaha min mbi ala min janggani pulaar o wi kon naafigueyi a wawa wiide aɗa findina tawa ka ɗaniɗo o wi min mbeɗe teski min muttuɗo Samba Diop leñol fulɓe waɗoɓe mogo fulɓe ɓe Sénégal eɓe Mauritanie mbaɗat tan koko jalli ɓorno cokki kangaɗe ne jalna yimɓe o wi leñol ngol sohlani jallede leñol ngol sohli ko yo janggu leñol ngol sohli ko holno galɗirten leñol ngol sohli ko yen dentu mo wawa ɗum wadde wallan leñol ngol ni muttuɗo min omona lakara mi ɗon mbeɗe addu komi gallam noddumi Demba Sarr téléphone mbimi Demba o wikalna mbimi dañi caɗele a heeɗima ko muttuɗo wi ko o wimi heeɗima mbimi wadde ƴukkuɗen nden woni mine Demba min ƴukki e wumɓe bindol min woni windu ɗum ha joofi no jalluɗi jam gollorto somin gari min yeƴƴindima diglamina foof min tarto gol fo rokka hen miijo mum lebbi amen wonaneɗo goto min dara ɗum wonaneɗo goto jatta ɗum minen foof min yoɗo min jurdi hen
min ngasi min tourninu ngol leful hande dey nabi jalbi jambe jalbi sikala woni hama chama so don teski filmo naral mutudu nan hen amin biya e dem dangal touban kor leader general mutudu sambajo mi jogo ko mutudu adidum kono ko minen bindidum kadi ligidum ko jalbi jam do do gondale o do sal en yaltini leful biete gol jul de tasse ko gol do min gida gote mon yalta taw so dani le fongol nawri galle mum ko wada hen ko e ko ligga hen ko julle tasti non ko halar ko hewi so tawi on bi no hamma chamma ene wadi sans ene jalli wande non toode gol le fol nawron sabu e den le fol gol njawdi hamma chamma ko ma ji hen dum ko ma jebon njawdi hamma chamma tas ko ma ji min jida jurnade ami manno doggol be min jokkudirbe fof e der ngurde mamen pour rabbi kinani jallu jam fumade 2004 fa de joni to gollal mum yaltini dido nek wadi jilluji e fouta he fouta senegal e fouta mauritani jallu di jam jodima e jaydi yam koobe radioji e teleji di senegal di murtani chapande jeegom e nay émission mo jallu jam wadde e be fulbe murtanabe senegal nabe e radio ji men chapande jeegom e nay émission haldi ngurdam mum e haldi do rewi e do sukabe non e ben do en gida jurnade wala ndabbe ci dum do yena e kon la on ko be gaddani on ko kambe e gondido mabbe dousoobe hande na lanke mo ganda wana hande meedi dousabe kono adama ja buddo lolirde nday kumba ja wolugudima e jallu jam ko wadi fayida omo jobdi kadi e jallu jam projet mawdo so allahul lamdo o jabi do e yeso wondi projet mo nday kumba ja jogor waddude e jallu jam ma won hen non ko min melni wondo hande amin be won odon jarno odon jafo sahawo nana hira te kadi o boyi jodade min jetti arbe do yene be min jida limti pelle gando min juuma sabu sa limti a woppi afriki to min jida kadi limtude te bi ne rabi hirde ne arbe do yene sabu sa limti a juuma kono non amin biye won bismillah modon amin biye won bismillah mon a conseil di jallu jam adi be jallu jam be ganduda hande woni putide e jallu jam ene kaba mi joji jallu jam be mi ba wasa haldale hono mawdo acce ndokke mo kelle on koy conseil di jallu jam geya kibi hameli hal mu hala sabu ko bamu jallu jam jeng mamadou farba be mbi so tawi ana ko golla so ni ene holla gawo rokko dum limu holla dum awrate buri ko fuda ko faade joni jeng ma mod farbo dabbi ma enen dan de wonde fayida mawni amen sehil amen konsi amen mamoudou samboli burdo andude mamoudou diop soudou babo ni yedon dou soudou babo ni namtan dou ko odon gorko rokki imbe soudou babo on min baba yobde mo abou fall dile jallu jam fuddi ko telephone ngi mako jogi no kewbe bi ni bi mi bandirabe wona kaliso min dabata yimbe min gidi dabude yimbe be ko mi joji mum sam koy der mi joji mum mi ganta abou fall ami jettuma Ali Diallo o jabata darando ko do darando malal sek ar darada do Ali Diallo cadre cameraman gara darana duubi sappo omo dusa Diallo di jam ko kanko woni manager Diallo di jam o malal sek hande kadi ko kanko dusi de wonno Diallo di jam jibini suudu baba kuma Diallo di jam wodi suudu baba wodi suudu baba jaa koy gollal Diallo di jam ndokke malal sek juude bandirabe o gorko Ali Diallo kala ko daña hande caggal Allah e delado mudum
e mi joti be mbimi be ko odo Ali Diallo filmu jame ngila go ha nay ko kanko filmata kanko montata kanko wadata fof te o meeda namda ne min bur de o wattini de o wi min joni bur rabbida mi jeyama e jallu jam min baba yeptemo suudu baba kadi ko kanko woni cameraman amen kanko woni technicien amen ko jiirana yalta suudu baba do yibbi ko ko kanko o do Ali Diallo bandirabe nduwon demo ndokko mo kel musida men bokara sar ido kassaji jaltudi ko temede e temede cassette min jaltini ami be non le ñugo dañi haaj mballe min ido kassaji di ciode kala jiddo wallude min yo so ido kassaji temede e temede cassette min badi kanko bokara saro kala ba yahate hen ko kanko yarliti o wadi hen jawdi mom ko o rokki min o wadal min dum donc mi nga wawa yobde bokara sar ko arali do ko ndokke mo dem ci mako ari do woni fambana abou fall garbe do mo do no ndokke bokara sar kale bandirabe mawda ace so won ko mo lokata hen nana hira jiddel go holludi ko jallu jam adani won mber ene fofu di den den hen famu ya so dum benni amil nyaaji won wona promotion mballe min odo kase sode mballe nalan kobe be wadobe mogoji be so be mbadi kastaaji mbaden hono ni di njalti ci ciode Allah jaarama on jaarama Seydi Sa assalamu alaykum modon bandiraabe dum do tene yodi e der yontere he mi ari tawede do yewtere yewtere de ko yewtere men parce que pula ko hala hen won ko ngudi celludi kala hen di ko ngudi ko ngudi men enen fulbe non kala do dem ngal hala witta so are pula e wa to bangal mi joji to bangal hakilan tagal to bangal kombi de ko teji ko don haade Mary do ma won joni bande joyi bodo joti do e kelangal ba e be mawni ni Jibril hamme pulag mawna hen ko mudi tiddi mawnina hen in ko mudi se nebbe wadi dum jeyi dum la budde yetto dum yettare do be mi ko gallal jalluli jam golli be mi ko munyal jalluli jam wonde munyal ko kaare ko bon andi dum Beli ko pellital dum bandi e pellital e goddu 2004 fayde hande geyde ni benni e chaneli kewde hande so moko haalama do e moritani en baawa waase mi jaari sifa hanki pinal hande en baawa waade rokkude kadi alhaji samba si ndu wona den kamere kono jalludi jam wallahi e nambo feewna jalludi ɗi gummi ndari ɗi jibini heddoto noon ngesa no wayi waade fof sa yi soñama tan ko reynete hurne hiwe sa soñi nga asin sa wani ngesa ma a woppi e soñi ñaane ñaane ɓeeno wonɓe caggala wallahi mone tulo mummi soono waɗɗi kono ndewo ndema gonde pelli tan e muñal e gollal e cuusal ɓe gonɗi ɗoɓe keɓi keɓi ɗo keɓino kono hokko waɗi ɗum hokko ɓeyde ɗum koɓe yarlitiɓe ɓe jarlitiɗi leñol enen hampanano ene gonɗe caɗele won fof ene mbersin wonko haali ɗo on
gogino ko haali do ko o dali ko jandudi jam jamdi yiili so jamo woni noddi ko ngowata ko dental moritani laddon non hande adune kala do leddi denti ko pinal rewi do so jeewi afrique du sud mandela hande soro enriye timtimol woni arc-en-ciel ko pinal rewi do ko tubakoɓe gari gadi yimde apartheid min waɗi hol wode hande so ndi amérique leɗol leñako heccomin heddi kono tubumaɓe waɗɗi sa yi hande e nder tindinoje e nder filmiuji amérique debbo tubaɓe ɗo muɗodira e ɓalejo ko pinal rewi ɗo sa yi hande fuutanke ene heɗo bommar ley bommar le ko pinal sa yi hande ɗi fuutanke ene bammitowe ɗo ummo PK12 ene ara ha stade olympique ene heɗo Youssou Ndour ko pinal bandiraɓe on mbawa dañde adune ko ɓuuri pinal moon mballen nalankoɓe men wona fijirde min komi nalanki woni yimɓe woni fijo mbaɗa ama wanga mbaɗa ama nder dalle mbaɗa ama ngamri sabalɓe arasan a jarama mi wawa oppude micro taw mi tente ko mbiɗa ɗo ko bandiraɓen wolofaɓe ha sara kulleɓe sababene ɗo o noddi bandiraɓe makko ɗiɗo nan ɗo jooɗi ko takkiwul abdel hay nan ɗo jooɗi ari ko tawo saba takki andanɗa ɗo o noddiɓe brahima samir eɓe golla ɗo ko ɗum ɗo nawatareji ndi yesso yimɓe foof tetodira liggodira hokko jangarde tinde ɗum ko noon no wela ko ɗum ɗon bisimɓe ɗemon je suis très désolé mi nanani pular tigirigui harata pular tigirigui mbede salimon salimon onon foof indemon e directeur de men donc je suis là ce soir mesdames et messieurs pour tirer un grand chapeau pour ce grand monsieur. Il y a une dizaine d'années, il me disait qu'il va former une troupe de théâtre. Et je le suivais de loin. Et il faisait un travail formidable. Et voilà qu'aujourd'hui, après 10 ans, il m'appelle dans cette belle fête pour me dire « Je suis là, j'existe. » Ça, bravo et félicitations pour toute la troupe. Nous sommes avec vous. Ça, sois sûr que ce que nous faisons compter à un Hassania, un Wolof, un Poula, un Soninke, c'est un seul théâtre. L'essentiel, comme le disait mon ami Adjé, notre doyen, seule la culture veut vraiment enraciner la diversité culturelle et l'unité nationale. Donc, allons tout de suite faire de la culture un symbole de paix, comme les germes de la paix qui est le symbole de votre association. Merci beaucoup. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Dans la munasaba as-sa'ida, je suis sa'id de nous avoir avec vous aujourd'hui, bismi shakhsi wa bismi a'da'i firqat shuruq al-masrahiyya. لتحية أعضاء فرقة جلجام بعيدها العاشر تحية طيبة المسرح يجمعنا والثقافة عنوان وطريق للوحدة الوطنية أو جمع هندسة تبيه أو ويني
eden gandi gede paade ni namdi ko ngal amin jalta 12 min yida e wabbe sitingaaji men arbebe amin jatta min baawa yottede kono non won division on gi logo mabbe nana kambe e aali production e wondude e singiti tv nde do yirde hande nde jogol yaltedu koy singiti tv e emission meden soudou baba ko kambe to tiyen kameraaji be biyen e be belti ko wonden ko kala ko mbadden e ben cagal meden World Vision e garde gol monsieur gisse wondude e gangé wondude e sal be mbadi hen juude mabbe ha timmi taw ko adp gonu do en e do 5e timmi den do ken World Vision juude do ken be galle tande mabbe ne latti be mbadi hen golal mabbe jongal be tutti kambe ngal be jodi gisse Allah jaarama on jaarama yo Allah yo ko mbaddon ko modan don ko leñol te min jidum te ko min haalobe min bi minen ko min awlube garbi be leñol te ko min awlube modon kisi Allah jaramon jaram merci Allah sal merci pour le sponsor merci en attendant nous allons présenter Etahi Ulketeira directeur commercial de Radio Mauritanie qui est là parmi nous il vient d'arriver mais nous, on est obligé de le présenter monsieur Dahi soyez le bienvenu il va passer après il passe après on a compris va inna anna هذه الفرقه تجاوز مراحل كثيره mesdames et messieurs nous avons compris selon les interventions des collègues que ce groupe a dépassé ou bien a franchi des étapes décisives pendant 14 ans ou bien pendant 10 ans Ils sont à encourager, ils sont à remercier. Etahi Ulketeira, on sait que vous êtes un ami intelligent, exemplaire, un très proche à Dieng Mamadou Farba, qui est là parmi nous et qui continue d'être un conseiller technique de ce groupe. On vous dit Bismillah. Badirame, Amin Pamina Montanbiru Toy Poular. Wonde ono ngono heblo beno sukaabe be badi tabal mangal no feewi be tacci dawe kewde jeudi ils ont franchi des étapes décisives on dit en der dubi sappo be badi heblo jinaayi heblo adano go godo mogo atano halata ko wayno jamfani chatalen mina keblode le deuxième album s'intitule pedapetel pedapetel c'est un personnage en même temps le titre du deuxième album cet album parle des effets de la et les conséquences de la circoncision dans la société pel mbimi bandama bedi d'abord halara ko cadele duwa duunu gol sukabe e der rendo fulbe le troisième album s'intitule wumbe bindol si nous parlons français les analphabètes harama allah al jahla l'ignorance est un péché et allah tagi nama adene o widum ko ye jangu iqra bismi rabbika donc la personne doit apprendre en résumé cet album parle de l'importance de l'apprentissage dans la société ahammiyatu dirasa fil mujtama deke non demgal jande wana saray inama ade monsieur Atché o hali jori jori l'importance de la culture chez la personne demgal wana saray inama ade ahammiyatu shaqafa lil insan neto so ala pinal o daroto mawrina kinal o daroto ran koy jinal o tawtoro taake nyare pinal bandirabe dum wadi andude pinal mum ene moddi no feewi demgal wana saray inama ade donc notre dernier album le dernier album de ce groupe Diallo Djam s'intitule la fête de tabaski jour de taski vous allez voir un jour de joie un jour de retrouvailles qui va devenir un jour de cisme
de séparation, voire même des querelles intestines, voire même des divorces entre des familles. Bandrabe, nyalauma, jam, nyalauma ben, mangaluna, yimbe na poti yafu dirde, na poti yurmo dirde, wanta nyalauma chergal, julde li kewni chabima, dewle kewni. Dum non ala dandi men hen melani ko jaybe be jeng be e sisi be kebe hawde din jalaw maji dum wadi o do album mabbe chakitido c'est la fête de tabaski o yeyete do ko temede joy kala jiddo walude be yo ar wada do temede mum joy soda cassette dum woni walude na lak mum e hade nate pirateri benen so diwi hande tan Djangoy Jam Saye hi jere 5e matawton voilà la nouvelle cassette le dernier album qui s'intitule La fête de Tabaski Fouta Fouta so inam Dali nge kami moye du bus de Konomi Mi sabito, mi hamto, mi bijo futa hanki motinda nani, futa hanki mondara nani, sarando chote nyamo, tako talo ya, futa. So mi mi gi mo futa hanki Bernam hota e be jambarebe Jimani futa kora Salinobe Lamu tumo kobe Eder futa men Futa Iwe Nisa kata minigo Minja muhoti Ekota Adama Aise Sire Samba Demba Ali Mukhtar Kono Sumaka Jomburo Nange Hore El Haji Umar Al Fouta Yo Tal Tal Silemane bal bal wallahi ka jambaro yalla sey mede balo bagoni jambule weli mudor go dororo Dalil mudo harmo
jangila daftar Allah andi ko wi ya tarina halfa inna ma ate honmu mo jabi ko wi ko minen gondi mo sari mi tada ko koymati jano handura bi jano madina jabi Penda Musa Bukari, Holtogon. Super Bendile! Hey, Penda Sama Maule Ngarabwe, Penda! Gile, Nyela Paleta Demai, Hato Maule Ngarango, Super Ala gando tipo de boa. Ala gando boa. Hoje vou com ele balle. Tu vai com ele de riba. O filho, o filho. Ala gando tipo ene woni. Ala gando gorko ene woni. Wodi tan ko golle e balle. So Touba ko wi gande bale be nyibaki o fedi mi jam hoti chukondeli chukago mudu jeyno no fitano mum sabu rede futa yeri baydi katchi pam seydi pam Haji Tiziani and Yolimo
motu kula ku koi tadi won ko la badi kanye suudi paden koy hokkirde setal fete de dum non Abdoulaye Coulibat do gonda fof garado so jalludi jam hebido ko tinare nanodiral kono non pellital e gongana hen Alassane salmodira Abdoulaye Coulibat to gural o wima ya jogoro jam Adama mo mo ganduɗa kañum woni cukko jalluɗi jam hokkatamo ko Boubacara Ali moppiɗi pinal Bosse Boubacara Ali garaɗo Adama wima ya jogoro jam haccetu Adama Ndiaye tawi mo ganduɗa ko kañum woni trésorier adjoint jalluɗi jam hokkatama noon ko Hadia Oumou Sarr Oumou Sarr garaɗo dokka ɓinguel ma miñe sehil ma seeɗa fagal mare ɗum na hen kadi Fati Abou Fall hokkatama noon koye gorgol makko nene makko Dewel Amadou Abdoul Sally Amadou Makam ɗo so kodde ma jum jane kosam ma kewɗa ko jullude kono wona wullude tigui eyyo tanti Dewel arema Dewel Diop Amadou Abdoul akko naɗiji subandi on jiide eske paren koye Alassane Moussa Ba secrétaire général fedde nde ko andit an kam komin tan hokkatma mbasen tampude at onji Alassane Moussa jogoro jam accamboc hokkatamo seeɗa fagal ngal noon ko Hammeli Kouro oɗo waɗi hen lamdande waɗi hen jingo Hammel Sirédi eyyo
Thank you.
baba o yalti o yalti gamba mi gamba joni sana nam joni wuro galam ga hakku be nam mi jara hen en jora bismillah galla la galle ba tayite wo mo may say wayri ba wona sagam sabu so fayni arido yuma fiima baama yenduma ala fuga wetaki bidi andi ni yidde hakkunde men e tiidi kono dogdi dum de ha basa fiyedu basa lefte be burinim e ndolo ya min kay gillal ma den way tiidi ni hay so mi warama bare ma so mi yi ko aljanna pan wallahi bidi andi hakkunde men e tiidi kadi ko Allah wadi ko Allah wadi buri ko neddo wadi Jolong yang bida mayran, alam ini berkenaan dengan aku nelayan. Aku lebih bodoh kerasam. Sami wedi, sami yeri tuh, alam sami yeri tuh malah suka alam wedi. Minta nombor ayam. Nombor memang info bila Jinna memang be, kau hobi memang goreng. Karena negar video yang kau left sama. Nunggu langsung tanya arah dari left so. Di wajar kau buri. Jolong yang boleh jauh jauh nabe. Dia awam yang kusah babu nama tuh malu. Wallahi halin bi da ko ngal dal do ko ngal arti do gati e bo mi ara ndi biyan ma o tawga o sama jabi tawdo ka mo bina kala resa a jogara nestem e ni ham bada mo ni ko na ma ka ya mo ni ham bada mi bi da ha ta jabo ka ya tu gando he ya tu ni do kom se ni ko je ro ndo wal ni ba mo gal holo su gon wonde ko tampini ka wop biya ma be ko biya ka woni aduna o e ara ko bada les parker ko me Ako ono limura kon kon non ay gorko am famu feddu e bo bi woppi dama makko sa ono ko matton ko sala jabi rew do bi am batton ko mat jo mi dem no wur gal gal wur no sal wallahi mi mi dam assalamu alaykum assalamu alaykum assalam bismillah Thank you.
aram ida sana Yusuf. Ayo, ayo mana? Yo, ayo ibu. Ayo jangan takut, mana? Ada udah mau takut di kelas? Mau jam sih. Maimuna Teri koko Teri mandiri
زاد إنسانا
الله أكبر. أي أي رزق حق مولين رزقه في كل براس حتى براسه ما فيه المشوشة ما فيه ما تشوف شو ما تشوف بارك ما تشوف جاء مليك الخلوات ما تشوف فارو ولا مش مولانا كيري أدحب صرتها كده عطشان حد أي البن أي ما ليه أنا أخليه نقاش أنا وحدي أنا أشرب اللي قاعد هون ما أخليه نقاش بسم الله والله ما نحرج رأيهم Mauritanie, avec toute cette richesse culturelle, avec toutes les composantes, on va enchaîner avec un autre sketch qui s'intitule
Déborah Ndam, la femme de ma société. Hey!
ado e juudi sukaabe worbe cortorto wadde bone jofno jakulo